julo warabi adwa walana do aje amati jani wadido wala hadina do aje bude en gaddido wala hadina chakkiden do aman do mabbe ton to bude en be mallum en tokki be fewre mbito be juli be timmini se be ngada do am do aman do kanko kreika annabijo andaka ha mayo enen bo annabijo tokkiden inde annabijo heddi be inde Allah inde mako e daybe inde Allah kanko no lati o modi bobat